الباب 31، dambugal 31ɓal ngal ka Riyadu Salihin, باب الإصلاح بين الناس، no yewta en fii moƴƴingol hakkunde yimɓe ɓen, hara wonaali aybinoowo hakkunde yimɓe ɓen, ayrinoowo hakkunde yimɓe ɓen, waɗoowo haasidiyaagal hakkunde yimɓe ɓen. قال الله تعالى: لا خير، moƴƴere alaa، في كثير، e ko ɗuuɗi، من نجواهم، immorde cuuɗi maɓɓe ɗin، إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح، ma moƴƴingol، بين الناس. وقال تعالى: والصلح خير، koni ko waɗugol sulhu moƴƴina, ko ɗum ɓuri moƴƴude e kala solutionji ɗin. Ko moƴƴinen on ɓuri ɗuuɗude, ɓuri wondude e moƴƴere e denndaangal solutionji ɗin. وقال تعالى: فاتقوا الله، hulee Allah، وأصلحوا، moƴƴinon، ذات بينكم. وقال تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا، moƴƴinee، بين أخويكم. وعن أبي هريرة، ƴettaama e Aba Hurayra, قال، o maaki، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Nelaaɗo maaki: كل سلامى، kala teral، من الناس، immorde e yimɓe ɓen, kala wunjere e yimɓe ɓen، عليه، no e hoore nde wunjere، صدقة، sadaka. كل يوم، kala ñalaande، تطلع فيه الشمس، nde naange ngen ƴelliti e mum، تعدل، moƴƴin, fewnu, moƴƴintin، بين الاثنين، hakkunde yimɓe ɗiɗo، صدقة، anndu ɗum ko sadaka. وتعين الرجل، walla gorko, wallugol ma gorko، في دابته، fii daabewa makko mban, puccu makko ngun, masin makko, moto makko on، فتحمله، rondaa mo, ambarkaa mo، عليها، e hoore mbaɗɗateeri makko on، أو ترفع له، ma townanaa mo، عليها، ka hoore mbaɗɗateeri makko، متاعه، miranji makko ɗin, donngal makko ngal, townanaa mo ngal ka porte-bagage ma haɓɓanaa mo, ɗum ɗo fof ko yaafaamu، صدقة، ko sadaka moolanaaɗo. والكلمة الطيبة، konngol laaɓungol ngol yewtotoɗaa, moƴƴol ngol haalantaa ɗimmooɓe maaɗa ɓen، صدقة. وبكل خطوة، e kala palande، تمشيها، nde paliɗaa ɗum yahugol، إلى الصلاة، faade ka julde, ɗum kadi صدقة. وتميط الأذى، ittugol kadi kala ko lorrata yimɓe ɓen، عن الطريق، ka laawol, ɗum ɗo fof muɗum صدقة، ko sadaka, moodi sadaka metta ittude. متفق عليه. ومعنى تعدل بينهما، maana moƴƴina hakkunde maɓɓe، أي تصلح، ko fii ya moƴƴin، بينهما، hakkunde maɓɓe، بالعدل، nunɗiri. وعن أم كلثوم بنت عقبة بن أبي معيط رضي الله عنه قالت، o maaki: سمعت، mi nani، رسول الله يقول، ɓe maaka: ليس الكذاب، wonaali fenoowo، الذي يصلح بين الناس، moƴƴinoowo hakkunde yimɓe ɓen، فينمي خيرا، o yeloo moƴƴere, o mawnina moƴƴere, أو يقول خيرا، ma o woola moƴƴere. متفق عليه. Moƴƴinoowo hakkunde yimɓe, o fenana oo ɗaa, o fenana oo ɗaa, taw kono tawa fenaande nde o fenani oo ɗaa nden, ko fii no weltorana oya, fenaande nde o fenani kadi oo ɗaa nden, ko fii no moƴƴintinira oya. Laaɗo maaki bakkaatu alaa e nde fenaande ɗo few. Ko penale hedditiiɗe ɗe annduɗen ɗen, ko ɗe rondi nambara, luttinay ɗe joomum. Yo Allah dande. وفي رواية مسلم، are filla e Muslim، زيادة، ko ɓeydi, ka ɓe maaki، قالت، ɓe maaki: ولم أسمعه، mi nanaali mo kanko Nelaaɗo، يرخص، himo newna، في شيء، hay e huunde، مما يقوله الناس، immorde e ɗi konnguɗi ɗi ɓe yimɓe wowlude hannde، إلا في ثلاث، so wonaa piiji tati. تعني، ko faandi، الحرب، ko gere، والإصلاح، e moƴƴingol، بين الناس، hakkunde yimɓe ɓen، وحديث الرجل، e yewtere gorko ko o yewta، امرأته، ɓeyngu makko، وحديث المرأة، e yewtere sonnaajo، زوجها، ko o yewtata moodi makko. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، o maaki: سمع رسول الله، Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم nanno، صوت، hito، صوت خصوم، hito yeddondirgol, sunkugol، بالباب، ka dambugal، عالية، hito toowungo non، أصواتهما، hitooji maɓɓe ɗin. عالية، no toowi، أصواتهما، hitooji maɓɓe, kamɓe ɓe diskutude ɓen ɗiɗo. وإذا أحدهما، tawi yo goɗɗo e maɓɓe، يستوضح الآخر، ويسترفقه في شيء. وهو يقول، himo inna: والله لا أفعل، mi huwata, mi huwata, mi watta, mi watta. فخرج عليهما رسول الله صلى الله عليه وسلم، Nelaaɗo Allah yalti hakkunde maɓɓe. فقال، ɓe maaki: أين المتألي على الله لا يفعل المعروف؟ فقال، o wi'i: أنا، min, ko min, يا رسول الله. فله أي ذلك، hino woodani mo kala huunde، أحب، nde o yiɗi. متفق عليه. Maana, hiɓe firande en ɗee ɗe mi feƴƴi, mi firaali jooni. ويستوضحه، أي يسأله، himo toroo mo، أن يضع عنه، nde ittanta mo، بعض دينه، yoga e ñamaande makko nden. ويسترفقه، أي يسأله الرفقة، himo ɗaɓɓirde mo yurmeende. والمتألي، أي الحالف، ko wondu ɗon. Yiltitoɗen, soggen hadiisi on fow. Wa an Aishata, ƴettama enen men Aisha radiyallahu anha, qalat, ɓe maaki, sami'a Rasulallah. Nelaɗo nanuno sawta khusumin, hito yeddondiroɓe, bil babi, ka dambugal. Aliyatin, hino towi non aswatuhuma, hitoji maɓɓe ɗi moƴƴa. Fa idha ahaduhuma, tawi o goɗɗo e maɓɓe, yasta'udhi'ul akhara, himo ɗaɓɓira yo oya ittan mo ñamande nde, yo oya ɗuytan mo ñamande nde seeɗa. Wa yastarfiquhu, himo ɗaɓɓira on yurmende, yo oya yurmin mo, waɗana mo favori, ɗuytana mo. Fi shay'in, e nder seeɗa e ñamande nde o ñawli mo nden. Wa huwa, ñawla ɗon kadi, yaqulu, mo inna, "Wallahi la afalu, watta wallahi." On say fa kharaja alayhima Rasulullah, nelaɗo non yalti hakkunde maɓɓe, fa qala ma, "Ayna al muta'alli ala Allah?" Honto huɗiɗo on woni ka Allah? O inni, "La yaf'alu ma'rufa," o watta moƴƴere. Honto huɗiɗo on woni wi'i waɗata moƴƴere? Honto o woni? On sumaati fa qala, on dariɗo huɗi wi'i ɗuytanta oya hay seeɗa. O inni, "Ana ko min ya Rasulallah, ko min woni wondude waɗata. Kono falahu, hino mo ɗo nelaɗo. Mi waɗima seede, hino wodani mo ayyu dhalika ahabba." Kala ko faala, mi mana kala ko faali, faala ittanede e nder ñamande, yo ittan hoore makko, yo moynan hoore makko, o adda ko hedditi kon. Wandi nelaɗo moƴƴini ɗo hakkunde yimɓe ɗiɗo ka. Go'o, ɗimmel ngel ɓe waɗi intervention fi yo hoya goɗɗo, fi yo ɗuytana goɗɗo. Enen kadi ko ni hande wawde. Si ko enen, ko wiigol oɗa, he, ndarino sonkiran ma ni, ɗum ɗo labaka, ko ñawlan surran, okkoran surra. Yiɗa ɗum ɗo, wolana ɗum ɗo, ñawliɗo on. Yaha wolana ñawlaɗo on, o mo yiɗa ko ni o wayri, ko ni o luttinirno jawdi kaari ndin kadi. Wakkil, o noon sa derfi a waynodiri e makko ɗo, a yitatamo goy. Ayi, ƴulɓira ɗa, ƴulɓira ɗa. Haray sans en on comportement ɗon kadi. Wa an Abil Abbas, ƴettama Abbas, Abi Abbas Sahal bun Sa'd As-Sa'idi radiyallahu anhu, anna Rasulallah, wonde nelaɗo on sallallahu alaihi wasallam, balagha, o hewtino ɓe, anna Bani Amr ibn Auf kana, laatino baynahum, hakkunde maɓɓe, sharrun, bone. Fa kharaja Rasulullah, nelaɗo Allah o naati, yuslihu baynahum, hiɓe moƴƴina hakkundeji maɓɓe, fi unasin, e nder hakkunde yimɓe buy, ma'ahu, wondude e maɓɓe kamɓe nelaɗo. Fa hubisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo Allah on jogita, awa, ko ɗum woni awa legoy, ɓe tongi, ɓe kali nokku go. Ɓe kali e mum ɗon, ɓe tongi ɗon, wa hanati sala, waqtu on heewi. Fa jaa Bilal, Bilal ari ila Abi Bakr, ka Abi Bakr radiyallahu anhu. Fa qala, inni ya Aba Bakr, inna Rasulallah, en anduno nelaɗo Allah ɗo hubisa gomɗi, o jogama ton, a legoy o tongike ton. E hino noon wa hanati salatu, waqtu on heewi. Fa hallaka, est ce que hiɗa wawani en? Anta quman, anta umman nasa, nde almotoɗa yimɓe ɓe juulen. Hara en son jaaki ɗo. He? Qala Abu Bakr wi, "Na'am, in shi'ta, sida fala." On say, fa aqama Bilal, Bilal darni as-salata, julde nde, wa taqaddama Abu Bakr, Abu Bakr ari, fa kabbara, o habbiri, wa kabbara nasu, yimɓe ɓe fof muɗum habbiri. Tun wa jaa Rasulullah, nelaɗo Allah senoyi, sallallahu alaihi wasallam, yamshi, hiɓe seppa fi sufufi, hakkunde saffeji ɗin, doy, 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 doy. Hatta qama fi saffi, ha ɓe ari ɓe dari ka saffawol, fa akhadha nasu, yimɓe ɓe naatani, e fi tasfiqi, e ko ɗum woni e kellugol e subbum hinagol, fi andingol awa legoyi Abu Bakri awa nelaɗo hewti. Wa kana laati Abu Bakri radiyallahu anhu la yaltafitu, wala yeƴƴitade fi salati e julde makko no himo kontini. Falamma akthara nasu, tuma nde yimɓe ɓen ɗuɗɗinno a tasfiqa, awa hande kadi kelle ɗen e muufe man on ɓaawo, iltafata o yeƴƴiti, fa idha Rasulullah, tawi yo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hino ɗo. Fa ashara ilayhi, o sappani, fa ashara ilayhi, sappi faade makko Rasulullah, nelaɗo Allah on, sallallahu alaihi wasallam, fa rafa Abu Bakri, Abu Bakri, awa hande kadi radiyallahu anhu, o ɓanti yadahu jungo makko ngon, fa hamidallah, o yetti Allah, wa raja al qahqara, ko ɗum woni o yiltiti ɓawre, ɓawre wara'ahu, ɓaawo makko, hatta qama, ha o darti fi saffi, ka saffewol, hikkingol imam on, fa taqaddama Rasulullah, nelaɗo Allah on avanci, ko ɗum woni ka mihrabu, sallallahu alaihi wasallam, fa salla nasa, ɓe julni yimɓe ɓen. Falamma faraga, ɓa ɓe gayni, aqbala ala nas, on say kamɓe nelaɗo ɓe fewtite yimɓe, fa qala, ɓe maki, he, ayyuhan nas, ko non yimɓe. Ma lakum, ko honɗum waɗi on? Hina nabakum shay'un, tuma nde ɓisino e sakkino e moɗon goɗɗum fi solati ka julde. Akhadtum fi tasfiqi, natan ɗon e kellugol. Wona non, innama tasfiqu, ande kellugol ko hanani waɗugol si goɗɗum ɓisike e mon ka julde, si goɗɗum sakkike on kellugol ngol linnisa'i ko sonna ɗen hanani. Man nabahu, kala mo sakki ɗum, shay'un goɗɗum, a legoy kala mo jilɓani ɗum goɗɗum fi solati ka julde makko. Si ko gorko, fal yaqul, ko yo wi subhanallah. Na maatingol, na kellugol. Anndi ɗo kadi enen imam falji a nanay fof no si on maatini ɓaawo faljuɗo. Faljuɗo, o anndata si tawi ko durmaaji fali ka daande mon, ko fii durmaaji on ɗon maatinirde. Kaa ko sabu faljere makko on ɗon maatinirde. Amma non so wii subhanallah, ɗon o annday ko honɗum o waɗata. Fa innahu koni la yasma'uhu, nanata subhanallah ahadun hay e gooto hina yaqulu, tuma nde wi'a subhanallah, illa iltafata. Si wonaa o yeƴƴitoto, o watta hakkille e ko subhanallahi on wowlaa kon. Ɓe maaki kadi, ya Aba Bakr, hey ko an, fii mi yaltiti fii ɓe ɗuɗɗini kelle. Ma mana'aka, ko honɗum haɗu ma an tusalli bin nasi, nde julnata yimɓe ɓe? Hina ashartu ilayka, tuma nde mi sappanino ma ya konti. Fa qala Abu Bakr, Abu Bakr jaabi, ma kana yanbaghi, laataaki ino haanani li ibn Abi Quhafa, ɓiɗɗo Abi Quhafa, an yusalli bin nasi, salliya bin nasi, nde o julnata yimɓe ɓen, bayna yaday Rasulillah, yeeso Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alayhi. Maana hubisa, maana Nelaaɗo jogaama on, ay amsakuhu, ɓe jogitike mo toon, li yudayyifuhu, li yudayyiquhu, fii yo ɓe ɓittin mo awalegoy. E awalegoy tan on nangi Nelaaɗo, Nelaaɗo tongike toon. Nafooreeji busno e hadiisi on. Anndi ko fii yurmondirgol e huntangol yimɓe ɓen haaju on ka. Ka tawi ɗon Nelaaɗo yehi moƴƴintingol hakkunde ɓe. Nelaaɗo nangike toon haa leer yoni. Haajuuji maɓɓe buy borti. Ka ɓe miijinoo ɗon, ɓe iway toon, ɓe nangike toon haa ɗum ɗon feƴƴi. Ɗum ɗo holli goɗɗo ko yo duumo e huntugol haaju ɗimmo mum on, hay si haaju makko on bonoray. Tawi haaju makko bonoroowo on kadi wonaa dansere, wonaa bone moolanaaɗo si on ɗon boni. On yii Nelaaɗo Allah kañum acci yo haajuuji mum ɗin tongo, yo ɗi kalo, yo ɗi bonu fii moƴƴugol haaju ɓeeɗa on. Ko ɗum waɗi si tawi woni awa ɓe duumike toon, ɓe kalike toon. Ɗum ko go'o. Enen si ko enen ko jooɗagol ɗon tun seeɗa, parangantano, ah bon, leer yoni, miɗo mari rendez-vous fottugol e goɗɗo goo, tawa hakkunde ɓeya moƴƴaali. Paranganton no yaha, tawi ɓeya e hawre, acca ɓe kadi e hawre. Ɗon en anndi a Nelaaɗo kañum na no wayi, ko nafoore aranere nden non e hadiisi on, ko en sansu ɗum. Ɗimmel ngel kadi jaka en anndi si imaamu falji wonaa kellugol, wonaa maatingol. Worɓe ɓen ko yo wii subhanallahi, ko sonna ɓen kellata. En faami ɗum ɗon ko Nelaaɗo faljiti ɓe ɗo kon. Ɗimmel ngel jaka en faami si leeru on yoni, jaka anngal julnugol yimɓe ɓen, ɓe seeda, ɓe waynondira jaa ɗum ko sattinangol ɓe. Jaka kippugol no jamaa on juula waynondira kala hooto yaa o kippo e haajuuji mun ɗin, jaa ɗum ko hoynangol ɓe. No woodi e imaamuɓe dictatirɓe innooɓe si leeru on yoni on habboto lan 10 minutes maa be 5 minutes si juulee. He? Woɓɓe goo non tawa no weelaa, woɓɓe no fokkiti hurgo, woɓɓe no fokkiti ka aéroport. Woɓɓe no nawni, woɓɓe ko nayeeɓe, woɓɓe waawataa marde salligi few. Kamɓe non ko ɓe eɓɓani ko hewtugol tun juula yalta. Ɓee ɗoo non yaha nanngoo ɗon 5 minutes, 10 minutes si darnee. Ɓee sattinanaama ka ɓe sattinanaaka? Ɓee sattinanaama. Ɓee imaamuɓe dictatirɓe yo ɓe accu ɗum. He? Ndaaree ɗoo leeru on kadi yonuno directement. Bilaali signali Abubakar. O wi'aali o mi julnataa Nelaaɗo araade. Leeru on yoni tun ɓe juuli. Ɓe waynondira. Ko nii woni no warrete. He? Ka haray an imaamuujo e nden juulirde ka wonɗaa ɗon, a faala men wiide an hiɗa teddi ɗon, hiɗa hitti ɗon, hiɗa mawni ɗon, ɓuri ko Nelaaɗo hittunoo teddi ka juulirde mum Madiina. Ka hiɗa waawi men wiide ɗum? Allahumma la, a waawataa men wowlande ɗum, hay wowlanɗaa men ɗum haqqille jaɓata, hay haqqille maa ɗen an jaɓata. Ɗum ko go'o. Ɗimmitel mum ngel kadi jaa an imaamu juulirde nden ko tedduɗaa o, si woni leeri yoni a tawi no juuleede. Jaka, awa, haray tertoɓe ɓe juula. Ɓay Nelaaɗo hewti ɓeya ɗuɗɗini kelle ɗen, haa Abubakri yeƴƴitike. Nelaaɗo sappani mo yo kontin julde nden. Ayi, ɓe wubbaali tun ɓe ari. E anndingol en kadi jaka an kadi si tawi woni mi anndi mi hiɗa ɓuri lan nganndal, he, wota mi jaɓu julnude kadi jaka yeeso ma. Yo mi accu julna si mi anndi hiɗa ɓuri lan nganndal. Ayi, Abubakri alaa ko Nelaaɗo geraali, yo Abubakri kontin julde nden kono o jaɓaali. He? Parce que sabu anndugol makko Nelaaɗo no ɓuri mo. Awa enen kadi ko ni etotoɗen waawgol teddondirgol hakkundeeji meɗen. Ɓurɗo on, jonniten mo place makko on. E anndingol en si imaamu habbiri jaka rewugol hakkunde saffeeji ɗin ɗon ɓaawo imaamu on jaa ɗum na ella bonnataa julde nden, maraa kadi bakkaatu. Ko taƴutugol yeeso imaamu on, ko ɗum woni taƴutugol yeeso juulooɓe ɓen. Haray ko ɓeydugol ɓanngingol ɗii konnguɗi ɗoo yaltinana en nafooreeji moƴƴe ko woni kon e hadiis on. Ko tawata kon enen hiɗen lunndaade o hadiis, ko ɗii yewtereeji mi yiɗunoo ɓeyditangol en ɗoo ɓaawo gasugol hadiis on, ɓay addiina nasiha. En janngiino e dambuɗe feƴƴuɗe wonde diina kan ko laaɓondiral. E kadi no waɗɗii lan, kala fahamuhun kun mi jogii, kala gandun kun mi jogii. Ɓay en haldii ko emi janngan en ɗee defte, ka kala hedditiiɓe, hatonjinɓe fiinagol mum ka fiino. Kala ko woni kon ka hoore an, ko waajibi e an, tuttangol ɗum fof muɗum fensitana on embere ko mi mari tammun kon, e ko mi mari cellal mum kan, e ko mi mari moyen muɗum kon. Walla